oɗon keɗo RFI fulfulde yamde sappo e jeeɗiɗi silmaji capantati woni Dakar lamorde leydi Sénégal kon waktu yoni to Tumbuktu leydi Mali. Amadou Barouba e gardidi kabaruji men e oɗo kikiɗe leydi imana mbiyen ɓe cuɓima Mohamed Ibn Chambas hewtugol Guinée dartano laamu hakkude ngu woni e yarude na mbiyen e gollirde kono kadi o wallita no sumgoji mbaɗira e jaam e nder kabaruji ɗi ma en keɗo miijoji Guinée naaɓe. Mali golle konu koɓe Barkane waylima hono no hoorejo e France Emmanuel Macron hollirno ɗum ni e gogol konun koɓɓe e kake mabɓe e dakorde ɗewe e dakorde ɗe no jokki dakorde Barkane wonde diwal gaw woni e jaɓɓade ko egginako tumbodiral waylo weeyo ngo no jokki to Écosse ene hasi faggudu leyɗele ɗe jogaki sembe na mbiyen bawɗe ɓurde lorade e battane waylo ngo usto no feewi ko ɗum fedde nde gollodaki e laamu no wiye Christian Aid andini e cimtol yaltugol altine hande nde tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ni woni toɓɓe mawɗe ɗe. Bisimilla mon e kabaruji kikiɗe. Leydi Guinée fedde CEDEAO toɗɗima Mohamed Ibn Chambas hewtugol Guinée dartano laamu hakkude ngu woni e yarude nambiyene gollirde kono kadi o waylito no sumgoji mbaɗira e jaam Guinée naɓe non ƴewta miijoji mabɓe kettoɗen jantore Mamadou Adama Diallo. Ibn Chambas mi sikki hari o ari ɗo une fois fi intervention ɗo mais marsali donc si tawi haray ɓe additima hande kadi haray jomiraɓe gande ɓen hakkille ɓen koyo daran en par ce que minen o moƴƴanama min yiyani moƴƴere makko par ce que si tawi a arino une fois waɗali golle ɗe landaɗa ɗen a yeehi artoyi kadi yoɓe daru si tawi ɓe wawamo sanjude ɓe sandanan oɗo joni Sambasi programme lagine on ɗo CEDEAO on taw programme maɓɓe on ari ɓe dari ɗo han alpha modifie constitution lagine on coup d'état ɓura ɗum no o nangui ɗo yimɓe buy o nangui o sokki ɓe haɗalimo o accitaalimo sokaɓe ngay fo o modifie constitution ɓe wolanalimo yo accu minen hay so ɓe woli men yiyali ɓe ari ɗo ni ɗi programme wigoɓe walla e lagine ara min ballal maɓɓe ngal mi habbaki ngal. Ibn Chambas mo andi lagine o woni no transition ara noon ko kamɓe kadi wonnoga ɓe andi fen ɗo laami ɓen ɗo fof e faalaɓe laamu ngu mi sikki kamɓe ɓe wawi moƴƴinde hakkude ɗum ɗon hara transition on juutali hayso juuti kadi o haaɗi wo hara élection ji ɗin wonay ko laaɓi. To Guinée keddotoɗen ha joni jamma hanki horejo jagorde ɗe Mohamed Beyavogi ƴetti sarti gam heɓtugol cuuɗi e leyɗe ko laamu ngu jeeyi foof ɗum noon no tolno e hooreɓe hiɗɓe hewɓe jantore Mamadou Jonka Siba. Hoorejo ministirɓe Guinée Mohamed Beyavogi ka hiwondinoɓe Alpha Condé o hoorejo kiɗɗo mo Mamadi Doumbouya folli ɓoragol e nde nokkure nde ɓe hoɗuno o annuye ko e nde arare jeɗɗi lewru 12 ɓuri fiɓa ino tawa e ɓe raɗaɓe ɗin cuuɗi hooreɓe Amadou Damaro Camara laaminoɗo ndu suudu députéɓe Nantou Chérif wondinoɗo e Alpha Condé Dr Mohamed Diani halfinanoɗo kala ko yowiti e fiyakuji laamu fewndo ngu laamu kingu fi noyyoɓe eggu few hiɓe jonna ñallal gotal fonkisonerɓe hoɗuɓe e ɗin domenji laamu no holla yoɓe tintido e ngal jagorgal kippungal e ko yowiti e fi cuuɗi sabu hutorgol nde fewjore ko ɗum woni ala ko ari lottude Mamadou Jonga Siba Conakry RFI. To leydi Niger ko famdi foof yimɓe 17 maayi hanki alet e dow fettande nokku ɗo kange asete e nder diwal Maradi worgo Niger sara Nigeria andini ɗi kabaruji ko horejo diwal ɗo o jeeya walla mbiyen ɗo o jaaya waɗi ɗo. To Nigeria fodde million-ngaji 17 ɓiɓɓe Nigeria no jogori wondude e heege ɗo e hitande ujunnaji 2022 wona konngudi am ko konngudi cimtol ngol fedde ngotango windere oni waɗi ɗum noon na nde limore na hasa ɓeydo yimɓe jogiiɓe rafi heege e nder ndi leydi ɓurdi hewde yimɓe e nder leyɗele Afrique hakkude lewru 10 ɓuru e lewru 12 ɓuru fodde million-ngaji 12 piccal 5 Nigeria naɓe wonduɓe e nder diwe 21 no gondi e caɗele nguure e wiidegol cimtol yaltugol aljuma. Lebbi jeeɗiɗi hande altine ko Olivier Dubois difta o jayndiyanke jeeyaɗo Franci diftaɗo 7 lewru naya ɓuru yawtunu ndu to gaw bange funnange Mali gila nden e vidéo goto tan o yiya e ɗum o holliti kanko Olivier Dubois omo e juuɗe fedde jenim fedde jihadiyankoɓe wiinde wallore walla mbiyen windere wallore diina e julɓe
laamu fransi e laamu mali fuu kolli ana dari wadde ko mbawi mbele omo hewte jetti lewru fuu RFI tottan horejo walla mbiyen koreji Olivier Dubois Kongol e milde tawe omo nana immade majjum mo anda kala hakkille mumen ana e makko ɗo joni woni baba mum Olivier Dubois e fandu hala David Bachi. Bonjour Olivier, les jours passent, mais n'emporte pas avec eux mon espoir de te revoir bientôt. Je connais ton courage, je sais que tu vas t'accrocher, ne te laisse pas envahir par le doute. Nous sommes tous à tes côtés. Beaucoup de personnes sont mobilisées pour parler de ta situation. Alors je voudrais que tu restes positif et garde en mémoire que tout a une fin. Je suis persuadé que cette fin est proche. Ton père qui t'aime et à qui tu manques terriblement. Bisous. Dum nantina e fransinkore ko mbele omo nana ko haala ko omo fama ɗum. To mali keddotoɗen ha joni golle konum koɓe barkan waylima hono hollitiruno horejo français Emmanuel Macron iwde eggugol konungu warde kaki mabbe gollirde e dakorde kidal e balde jawtude de Tesalit ana jokki Tumbuktu do e timmode hitande de dakorde barkan wonde diwal gaw woni e jabbade ko egginako nde wonno ko do woni nokku mabbe mawdo sabu do wadani kerul leydele tati sahelde Sori Ibrahima ana tawano e de dakorde gaw Minati Diallo wayliti jantore e fulfulde. Waylitingol jabbal kono barkan wodi joni sembe majjun e d'accord diwal gawo woni ana buri lewru colonel Thibaut keƴaɗo général mission patron ardiɗo konungu wondi e wiyande golleji kañum e yuɓɓodirgol e guru iwde kidal e balɗe ƴaɓɓiɗɗe warde Tesaliti tawtude Tombouctou ɗo e timmoɗe hitande de mantingol konunkoɓe faransi e o nokkuɗo no wawi kadi waylude darde maɓɓe nden e ko yowiti on alhaali no yarata non tintini fi haɓugol ɓe ayɓe wono jihadiyankoɓe ɓen e ɗin en fonction de l'évolution de la situation. E dakorde gawonde calɗi tati konun koɓe kawriti Major Christelle ardi yuɓɓodirgol golleji wargol kaaki maɓɓe ƴuwde e dakorde logistique c'est ko ɗum bowal mangal ene ara e métruji 4 ujunere kaari dongle fu ko hen garata e nder kesuji mawɗi ko wiyete conteneur e ngallo bowal mangal ko hen min gudditta kesuji ɗi yalla meɗen ganda ko woni hen min ɓamta kadi min nawa ɗum e boowe goɗɗe on réexpédie wana ɗo Major Christelle ɗo woni tan ɗum haaɗi nokkure wonde ana wondi e moƴƴinede banggue goɗɗo dakorde nde ton kertoriɗo gollal ngal ardi woni sergent Paul liggeɗen fuɗɗinoma gila jonte tati hara tawa kadi meɗen heɓilade e ko fati e darugol nokkuji goo e waylitingol jaɓɓal kono barkan wana dakorde gawonde tan heddoto gollude nokku maɓɓe gosi e menaka jokkan golle mun payento caggal leydi en hasi faggudu leyɗele ɗe jogaki sembena mbiyen bawde ɓurde foof lorade e battane waylo weeyo ngo ustono feewi ko ɗum fedde nde gollodaki e laamu na wiye Christian Aid andini e cimtol yaltugol altine hande kettoɗen humpito Aissatou Ly e ngol cimtol fedde Christian Aid andini waɗi ɓettu e leyɗe 60 e joyo ɗen leyɗe foof jeeya koye guɓal leyɗe ɗe ngala bawɗe e sembe tawade batu mawngu yowingu e pirki baɗo ngo saha to Glasgow to Royaume-Uni ɗum woni COP26 e wi maɓɓe no wulare nde walla mbiyen waylo weeyo ngo siforini ene hasi ɗo e hittande ujunnaji ɗiɗi e 50 na hittande ujunnaji ɗiɗi e temedere fagguli ɗe leyɗe ɗe ngala sembe usso na mbiyen rutto caggal no feewi e ɗen 60 e joyo leyɗe kiisade fedde Christian Aid nde hulliri e sappo ɗe ɓuri foof lorade kadi e ɗen 16 ɗe fagguli mumen ma usso fodde 80 e temederewel kala ɗo e hittande ujunnaji ɗiɗi e temedere so jaasi ha jaasi so niwima ha niwima noon ma fagguli maɓɓe usto nogas temederewel kala ɗo e hittande ujunnaji ɗiɗi e 50 humpidde ɗen leyɗe sappo ɗe ngala bawɗe e sembe ɗe fagguli mumen jogori ustade saabe waylo weeyo en jeetatoɗe goni koye Afrique woni Soudan Mauritanie Mali Niger Burkina e wi fedde Christian Aid nde so leyɗe jogiɗe jawle e sembe paɓaki ɗe leyɗe ɗe ngala no yawiri ma masiba wat duuɓi garoji ɗi to Afghanistan orgal markude sukaɓe ɓe gam sakkade rafi biyeteɗo polio fuɗɗima hande altine ɗum noon ko gam balɗe 4 e wonata
yamde 17 pawi silmaji capande nayi to Freetown leydi Sarlon. Amadou Baro. e rogere men ɗimmere nde hande jantore men mawde paden ko Sarlon duuɓi nayi caggal nde toɓo waɗi bonondaji mawɗi Freetown loriɓe ɓe no jokki ñagagol laamu ngu ballal gila ɗam ndiyam yooli cuuɗi timmuɗe temedde 350 ndi e caɗele kewɗe hande altine ka taskaram men on tottama konngol tedduɓe on holli men miijoji mon ko fati e pellital dental leyɗele hirnangue Afrique CEDEAO sembingol jokkuji ɗe ɓe fawi hooreɓe laamu hakkude Mali e Guinée gaynirten ko e taskaram lawol gandal e nedi jareten hen ko Oumou Ba. jantore men mawde paɗen koto Sarlon duuɓi nayi caggal nde toɓo waɗi bonondaji mawɗi Freetown loriɓe ɓe no jokki ñagagol laamu ngu ballal gila ɗam ndiyam yooli cuuɗi timmuɗi 350 yimɓe yaltunoɓe e bone no wondi e caɗele kewɗe ka Jetu Diallo nultodiraɗo men Sarlon yewtidi e mabɓe kettoɗen jantore makko mawde. e subaka ñalande 14 août 2017 ndiyan ɗam wonuno saabu bonnereji tiiɗuɗi e nde nokkure wi'etende Motem e nder leydi Sierra Leone sabu tiiɗugol ndiyan ɗan leydi ndin daɓɓitino ka fello pain de sucre yimɓe wulure e temedere laatino fure nden ñalande galleji 350 boni yimɓe buy tawi alaka yaha duuɓi nayi ɓawto o albalaw ha joni o kawe lutto e hakkillaji hoɗunoɓe Motem lansana tronka no manditi ko feƴƴi e nde ñalande 14 août 2017. I believe presently I be witness everything like most of the thing that we be happy. Hari mi do ende no kure si o masibo do wadi. Ko mi yido ko nde nyande wela sifade ko do mi yi nde nyande fure ko tawata wobbe para ko hore woɓɓe ko koyɗe ɗen woɓɓe kadi ko juuɗe ɗen a wawata anditugol mo andunoɗa. You know we identify like who are this person, who are this other person. Kadi kabo no tawa e mayiraɓe ñalande 14 août 2017 himɓe jeɗɗo mayanno mo Motem ha joni. Me a grab, I don't buy granates. I don't go wash. Mi immi mi saggini tigaje ko mi yeyata kom mi yehi lotagol kaka mi arti mi nani fello ngon hino yiwa mi sikki taw ko avion yani ko ɓay modi an immike o yehi o tawi jooma galle amen ɗen on jooma galle amen inni men ko fello ngon yiwi men fo men handi mo be dogiri ka woniri min musidɓe an jeɗɗo feƴƴinno jaja an ɓiɓɓe makko ɓen e modi makko. Mi sister na de sebi duuɓi nayi feƴƴi kono ha joni kadi kago e ɓeygure makko daɗunode nden no hoɗi ka o albalahu waɗunoɗon e nder togoro laamu ngun wallitaki mo no sottira. Amos den giwi na 1,380,000 na radio no mo den giwi so we no able go dance place. Menen men heɓali ko men wona laamu ngun ko 1,300,000 e jonni men e ɗi mbuɗi ɗi yonata ko men ɗaɓɓa ko men en ɗo ha joni meɗen ɗo ɓayru men ala feere si mi mijitike jajange ɓeygure makko ne mi ɗanotako miɗo huuli kadi ha tango fello yiwu kadi kono mi ala feere ko mi yaha min e ɓiɓɓe amɓe ko laamu ngun fodi kom menen men hiyali kaydi un ko ɓe jonni men kom miɗo jogiti kun ka suudu ha joni fus meɗen heeɗi laamu ngun e ballal mo jobego darnuno galleji 54 fii ka ɓe boniraɓe heɓa ka hoɗa hande ɓeygureji 65 no e nder ɗi galleji kono ɗum haɗali ɗin ɓeygureji hino sonji ha han. Aboubacar Camara woni ardiɗo ɓe addaɓe krosi e nder Waterloo. Ina gona impulmi non ɗum wasi yayi I lost my house, I lost my picking 22 years of age. Min ko Allahu on dandimi suka ammo duuɓi no gaye ɗiɗi feƴƴinno galle ande boni e gaw onra wonkiji kadi soli ndu muradu wontani lam wonu hakkil laamu ngu komin yimɓe 900 winduno kono ɓe wawali hunnude aadi ndin fof komin ɓe ngureji 60 ɓe wawi hunnalngol aadi ndin e hino nokkure nder no yaaji fi darnugol galleji buyi kamen woni ɗo hay fus men ala
labutane ala duɗe ala marché ala commissariat kadi ala nafiri noon ñamete ɗum ɗon fof hari no foda kono hay fus darnaka taw aboubacar camara hino tori laamu ngun e mojoɓe adunayankoje ɗen ballal fi ndu muradu no wayloro. These are both national and international issues. meɗen ɗo kono men sungi foti ko wona seeɗa min ngala hay fus ko yeru wo ko laamu ngu ngaddani men e mojoɓe wallitotoɓe tampuɓe ɓen nde nokkure no weddi ko fulawa hay e fus ala ɗo ko si ndungu hewti min rema seeɗa min heɓa ko min ñama ko min ɓey ngureji buy woni ɗo meɗen faala jama o yo wallu men fota wona seeɗa saaku mo waɗora darotako meɗen mapori ñamete moƴƴa e ko min golla minen ɗo fof meɗen mari mecce. duuɓi nayi ɓaawo o albalaw waɗunoɗo motem ha joni jama o hino darnira bawoban e nder nokkeeli seɓitiɗi e nder leydi Sierra Leone. Mo hewti motem hande o innay ha han wonki hoɗali ɗo sabu tiɗugol bonnugol ndiyan ɗam. Sifa ndu muradu si watti Sierra Leone harayna ko ngalɗini. Kajjatu Diallo, Freetown, RFI. tedduɓe kettoɗen jende mon e taskaram on tottama konngol. Mamadou Kane jotto leydi France ko fati e CEDEAO arde ɓe Mali e Guinée yiyande men CEDEAO hande fonna wonde darde muɗum tawa ko holno jaam artirta e ɗeɗo leyɗele ɓiɓɓe leydi ɓe daña kisal mum keeringal goto fof heɓa haqqe muɗum jooɗiɓe ɗon ɓe koɓe jooɗoto ɗon ko heewi e famdutaɓe jooɗori ɗon kono ɓe poti jooɗorade ha ɗum ɗon heeɓo nde ɓe kaala woote hande ɗeɗo leyɗele no ɗe mbayini surtout Mali leydi no nanga partout holno élection waɗirte hen woote wawa wonde ɗeɗo leyɗele hande ala hen fof ko rewi lawol ko holno ɓe mbaɗata ha ɓe mbawa reftinde ɗum ɗo lawol goto fof heɓa haqqe muɗum e leydi leyɗele ndeƴe jaam arta e majje nde haala woote haala Ousmane Seyba Côte d'Ivoire CEDEAO feere nde ƴetti ko fatire leydi Mali e leydi Guinée wonde jukkoje ɓe fawa ɓeyni bo joni no jukkoje kam no wawata ko ardiɓe tan jukkama fona leydi ndi hoore ko kono hay gotel en kam wona ko sohla e osanga enen kam miijo meɗen hande ɓe potno ko leyɗele ɗeɗo ɗiɗi kaddujini koye ballal sabu ta daari dokken yel tan ko Mali ko to wiyama yo sumgoji mbaɗ ndenago ala hande leydi Mali ndi hanin taw CEDEAO ɓe ɓammi ko feere ɓe darna ɓe gadda koninkoɓe ha heewa nder leydi Mali ndi kala ɗo nokku ɓe ndenago darte e on sang sumgoji mbaɗe hande leyɗele ɗeɗo ɗe kaddujini koye ballal kono wona jukkoje hay hunde ala ko naftata. Ali Boubacar Diallo ñeeno laamu Sigas CEDEAO jooɗoɗo fa bona so wi immo meran ɗum wala ko nafata ɗum nenne Mali sana soɓe totti sewli e sumgoji wawa wadde Mali wala fuɗɗo deƴƴere woni mum raison Mali wala ley Mali ɗo mo deƴƴere woni muɗum soɓe tottan siwli en jooɗo hayba fadde leydi deƴƴude sumgoji ngat sa ɗon sumgoji ka wawa wadde saabi leydi deƴƴali ɗoni on tottama konngol. musidɓe tedduɓe e talata ñande 9 gwaɓuru en yewte ko yowiti e ɓeydagol limore yimɓe tampuɓe caggal heenge e nder leyɗele Afrique tentini leyɗe Sahel holko saabiji ɗum neldeme miijo mon ko yowiti e toɓɓere nden ka kowal 221 capanɗe 7 temeɗɗe 6 capanɗe 4 sappo e ɗiɗi e capanɗe 6 dingiral rewɓe. Minati Diallo tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde nde yontere yewtere dinguira rewɓe toɓɓere mun ana haala hakkeji rewɓe ɓe worɓe mum e maayi hol woni hakkeji mabɓe e sariyaji ɗi holko toɓɓe sariyaji ɗi kaali e majjun yalla sariyaji ɗi ana balla ɓe rewɓe dokke miijo mon e tonggode amen WhatsApp wowunde yewtere dinguira rewɓe ñande talatare foof kañum e kikiri alalbare dow RFI fulfulde e kelle mun on jarama. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi e oɗo kikiɗe fedde CEDEAO toɗɗima Mouhamed Ibn Chambas yewtugol Guinée dartano laamu hakkude ngu woni e yarude nambiyene gollurde kono kadi o wallito no sumgoji mbaɗira e dow jaam en keɗima jiyanɗe ɓiɓɓe Guinée. Mali golle konum koɓe Barkane waylima hono no hoorejo français Emmanuel Macron hollitirno ɗum ni e gugol konum koɓe e kake mabɓe e dakorde ɗe no jokki dakorde Barkane wonde diwal gaw woni e jaɓɓade ko eggina ko tombodiral waylo weeyo ngo ana jokki to Écosse
tedduɓe gayniren e taskaram lawol gandal e nedi jareten hen ko bani men debbo Oumouba oɗon mbawi jokkude heɗade RFI fulfulde application Pure Radio walla e weji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR on jaramo